Kadi hannde oɗo ñalawma ngonɗen koye wuurtinde ko ndeen, ko waɗatnoo ndeen. Hannde Elimaan Siñcu ko wayri fiileede hannde, mi waawaa anndude en duuɓi no pari, kono ɓooyi. Hannde noon eɗen nguurtina Elimaan Siñcu, lefol Elimaan Siñcu. Tawde eɗen nguurtina lefol Elimaan Siñcu noon, alaa e sago sellata ma ndaroɗen ɗo, kaalen ko poɗɗen haalde Elimaan Siñcu. Elimaan Siñcu noon ko Abdallah Jeeri. Elimaan Siñcu ko wuro Jaalaw. Elimaan Siñcu ko baabaaɓe. Elimaan Siñcu ko leydi, ko tulde. Elimaan Siñcu ko Jaalaw. Ko ɗo woni leppi Elimaan Siñcu, ko baarole Bajo Gollo e tulde. Ɗo woni leydi Elimaan Siñcu en. Oɗo délégation noon ko délégation Olel Thiam, kañum e sehilaa mum e banndum en, e musidɓe muɗum, e rimɓe mum, e rimayɓe mum, e subalɓe mum, e maabuɓe mum, e banndum en fof ina ari na ardini. Min mbimo noon caltu. Min mbiyetemi ko Mayram Mammad Mamoudou, walla Mayram Dieynaba Ali Mayram. Kono noon yonta o, sahaa o wiyatami ko Mayram Maabo. Kadi ko ɗo jeyaami. Kadi ko ɗo mbanmi carrière am. Kadi komi debbo ñeeño suddo sasa jannga hariire wawi sasi wawi darogal. Bismillah rahman rahim. Min addimi ɗo en ko piilungal Elimaan Siñcu. Piilungal ngol noon ko piilungal amen. Min tawri ɗum ko jinnaaɓe amen. Jinnaaɓe amen tawri ɗum ko jinnaaɓe mumen. Ɗum ɗon noon, minen tabarkal machallah, minen suhaaɓe, min jogii baabiraaɓe amen mo min ngardi. Min ndewi ko caggal mumen, e mawniraaɓe amen mo min ndewi ko caggal mumen. Ɗum ɗon noon ko huunde maaynoonde. Jooni noon minen suwaaɓe min ngari emin njiɗi ummitde ɗum. Min ummiti ɗum. Tabarkalla machallah. Min noon ko mi ɓiɗɗo galle o. Kadi mawnumi koye galle he, janngumi koye galle he. Kadi ko Allah hokkimi fof hokkimi koye galle he. Alhamdulillahi rabbil alamin, mi yetti jinnaaɓe am, mi yetti Allah, mi yetti Nelaaɗo Allah, mi yetti jinnaaɓe am. Jooni noon won ko Allah hokkimi e galle he. Ɗum ɗon noon, ngarmi ngardumi koye sehilaaɓe am, ngardumi koye banndiraaɓe am. Min ummi ko gila Nouakchott. Eyi, min mbiyetemi ko docteur Ousmane Abdourahmane Deme. Ngonmi ko mi responsable Sonader. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe, hoɓɓe tedduɓe, on njaaraama e yowde haajuuji mooɗon fof ngam arde tawtoreede oɗo bela. On mbeltanaama e tawtoreede on oɗo fina tawa. Taaniraaɓe Racine Lamine Thilé Délé e taaniraaɓe Dramane Lamine Thilé Délé ngontii ɗo ngonnoo ngam wuurtinde lefol Elimaan Siñcu. Nde tawnoo ɓesngu waawaa tiiɗde so wonaa ɓiɓɓe muuɗum nanngondira, njokka fina tawa mumen, teddina mawɓe mumen, pindina sukaaɓe mumen. Ko ɗum waɗi lefol Elimaan Siñcu ina rewa, ina reena gila e ardiiɓe mawɓe adiiɓe. Ɓesngu amen, iwdi amen e gengol amen. Sabu ɗum roondii ko gollal, rentinde mofta, ardaade feewna, tinndinde e finndinde e waajaade. Ndeen fiiletenoo ko El Waali, watta Elimaan Siñcu. Iwdi konngol ngol ko diine Lislaam, sabu Siñcunaaɓe ko anndiranooɓe ganndal diine e sariya. Kala piiletenooɗo Elimaan ardotonoo geɗe diine fof, juulnude jama, humde dewle, innude jibinaaɓe, lootde e wirnude maayɓe, e ardotonoo denndaangal geɗe diine fof. Mo min piilata hannde o noon, ko gooto e amen, Elimaan Birane Souleymane Deme, ɓurɗo lollirde Baaba Ly, ko taanum Amadou Dramane Lamine Thilé Délé. O rewi ko e Elimaan El Hadj Harouna Deme, piilanooɗo e hitaande 1988. Taanum Racine Lamine Thilé Délé. Piilanooɗo hitaande 1988. So fiilaama hannde, o halfinaama geɗe galle o fof. Ɓiɓɓe galle o ne ina waɗɗii ɗumen jebbilaade e makko, ɗowtaade mo e wallude mo, sabu donngal ngal o roondii ngal ko teddungal. On mbismaama, on njettaama, on nduwanaama, on ñaagaama duwaaw. Yo Allah waɗ barke e ɓesnguuji meɗen fof. O rewna ardiiɓe meɗen ɓe e laawol peewngol, wona ɓamtaare e ɓesnguuji men fof. Mi waawaa gaynude noon tawa mi yettaani ardiiɓe diiwaan o, maire e députéji e elimaan e arɗo e denndaangal joom leppi en tawtoraaɓe ɗo ene e ardiiɓe geɗe nokkuuji fof, diine e aada, e denndaangal hilifaaɓe diine, ɗo ɓe mbaawi wonde fof. Arɓe ɓe mbismaama, njettaama. Ɓe ndañaani arde ɓe njaarnaama, njettaama. Ko noon ne kay, banndiraaɓe men Wanwanɓe e Jalawnaaɓe e Gaabinaaɓe ɓe ndennduɗen ɓe njettaama, njaarnaama, mbeltanaama e arde mumen, tawtoreede ɗumen. Banndiraaɓe meɗen iwdi taani meɗen Njobbo Dele Dem mbismaama, mbiyaama on ngarii e nokku mon ɗo njeyɗon. Jaaraama kala balliɗɗo e njuɓɓudi ooɗo kew. On njaaraama banndiraaɓe, on mbeltanaama, on mbiyaama hitaande hesere nde ɗo yo naatire en e dow jam e cellal, inchallah. Eeyi, jannganno on ko Ibrahima Alpha Mamadou Abi Dem. Ena wayno en njooɗiima e jonnde fiilde Elimaan Siñcu. Ɓe ummii ko ɗo wiyetee Siñcaan Jamaa Alwaali. Nde wonnoo duɗal Ceerno Wanwanɓe. Hannde o gonɗo Ceerno Wanwanɓe ko Ismaila Saada Demba Daraman. E lomtogol manan Ibrahima Abdullahi Hadiya Wan to Abdallah Jeeri. E ardude kadi manan e Siidi, on ko Jaalaw, to wuro Jaalaw. Ko ɓee ɗo Ceerno Wanwanɓe kañum janngini demo o garɗo ɗo wiyetee ko Lamin Cele. Lamin Cele ko almuudo Ceerno Wanwanɓe. Nde wonnoo duɗal ngal huɓɓi kene abbo e duuɓi 371 ko adii manan peeñgol Almaami Fuuta. Ɗo ɗo nokku men ɗo wiyetee Wanwan en ngonaa hoɓɓe e nokku he. Ko heewi noon nootiima heen, ndonngooɓe ngarii heen, caamɓe, jaajaaɓe, demdemɓe, manan e gaabinaaɓe, ɓe fof nootiima heen. E oon sahaa noon, Jaalaw biyeteeɗo Maalum, biyeteeɗo Maalum Cammayel Birom Mbolu o, oon Allah addii ɗum ɗoon. Nde o ari nde, o ari komo jogii puccu, manan e gaawal e fetel. Hono njiiruɗon ɗiɗo pucci ni ko taaniraaɓe Jaalaw ngoni ɗo, eɓe nganndiraa ɗum. Kanko Jaalaw noon, oon sahaa o yiɗi geɗe diine no feewi, o ñaagiima Ceerno Wanwanɓe yo hokku mo neɗɗo men heedana mo e geɗal diine. Kanko heedi ko bannge deengol to bannge kolangal. Oon sahaa noon, o hokka Lamin Cele o yo won ceerno makko. Ena janngina, ena huma dewle, ena inna, maana sukaaɓe, ena waajoo, ena juulna jamaaji, e ko nanndi e geɗal diine fof ko kamɓe njogii. Woni kamɓe demdemɓe ɓe. Ɗum noon, min ngondi ɗo haa 1727. E oon sahaa, hari Boubacar Sawa Laamu en haɓi manan e satige manan biyeteeɗo manan Konko Bou Moussa. Wolde nde wonnoo ko hayre nan ɗo no wiye hayre Singiri, wiyetee hannde kono ko hayre Singiri. Hayre Singiri ko ɗoon wonnoo. Heewɓe maayi heen. Allah waɗi hokkere yooro waɗi ko nanaton Eli Sanzor on ko ɗoon maayi, kono ubbaa ko funnaange worgo, funnaange rewo, maanaam bammuule Wanwanɗe. Yanaande makko nan ɗoon kanko Eli Sanzor. Jooni noon, 1727, ɓe pelliri ferde, maana abbaade, maana durngol. Woni ɓe njaadi ceerno ndonngooɓe, waɗi ñaagunde Allah, waɗa e gawri, waɗa, joƴƴina e leydi, colli ngari, ciki heen, colli ɗi tiindi maana bannge, maana funnaange. Ceerno Wanwanɓe winndi maana ñaagunde Allah mum waɗi e nagge, ngaari, ngaari ɗi tiindi bannge funnaange. Ɓe mbii Allah hoddiri ko yen ndew ɗo, ɓe tacciri ko ɗo wiyetee Jaarangel. Jaarangel o ko Jaariyu Barka yoolinoo ɗoon, oon ko taanum Demaraki en ɓee ɗo. Ɗum wiyaa juude Jaarangel ɗo Jaariyu Barka yoolinoo. Ko ɗoon maanan Demba, Almaami Biraane jogii miñum, ene wiyee maanan Demba Jaarangel. Oon ko ɗoon jibinaa. Oon jibini Bane Demba, Bane Demba galle, maanan Kasum Aali en o ko heen jalti. Jooni noon, Elimaan Sincu ko Jaalaw, Wanwanɓe piila Jaalaw, Jaalaw fiila Elimaan Sincu, fiila Jaagaraf, Jaagaraf ko galle Baalɓe. Jooni noon, Aali Maalum Cammayel Birom Mbolo jibini Umar Aali Maalum. On jibini Yero Dede e Sadio Dede. Sadio Dede woni kamɓe manan baalɓe wonooɓe jaagarafeeɓe ɓe. Yero Dede o jibini Samba Yero, o woni Jaalaw Samba. Jaalaw Samba jibini ko Aljuma Jaalaw, e Hasan Jaalaw, e Sire Jaalaw, e Giɗaaɗo Jaalaw, e Mamoudou Jaalaw. Ko ɗo tan ɓe puɗɗi yeñde. Aljuma Jaalaw jibini ko Samba Aljuma, on jibini Aali Samba, Aali Samba jibini Weleende Aali, manan e Samba Aali, e Demba Aali, e Abdullahi Aali, e Siriñ Aali, e Fonde Aali. Hasan Jaalaw jibini ko Samba Hasan, Samba jibini ko Aali Samba, Aali jibini Fayol Aali, e Samba Aali, e Hawa Aali. Sire Aali jibini Mamadou Sire, Salif Sire, Bayla Sire, Labba Sire, Kadijatu Sire. Mamadou Sire jibini Idi Mamadou, e Aljum Mamadou, e Ummu Mamadou. Salif Sire jibini Samba Salif, woni Dem Madina. Jibini Malum, jibini Mana Haw Salif, jibini Buuɗi Salif, jibini Mamoudou Salif. Bayla Sire jibini Mamadou Bayla, jibini Mbayka Bayla, jibini Sallor Bayla, Ngeeme Bayla, Buuɗi Bayla, e Kura Bayla. Labba Sire jibini Salif Labba e Ali Fayol. Salif Labba jibini manan gonɗo jooni Jaalaw o. Mamoudou Giɗaaɗo jibini mana Abdoul Mamoudou, Ali Mamoudou, e Hawa Mamoudou, e Weleene Mamoudou. E Samba Giɗaaɗo jibini Hawel Samba e Kumba Samba. Hamidine Giɗaaɗo jibini Ali Hamidine, mani Ali Jeddel. E ala kulli haalin, ko heewi no waawi haaleede ɗo, kono en mbaawa yo a yaltude ɗo henna. Jooni noon, eɗen ndutto to bannge kamɓe Dem Demɓe. Ko Yuugu Maali Wolon Ganna Bacan Boɗewal Makama. O jibi Hinna Yuugu. Hinna jibini Bijji Hinna e Sabbo Allah Hinna. Bijji Hinna jibini Amil Bijji. Amil Bijji jibini Dele Amil. Dele jibini Cele Dele, Amadou Dele, Hammad Dele, Buubu Dele e Njobbo Dele. Amadou Dele, Barooɓe Jakel. Hammad Dele, Golleere. Buubu Dele, Ndulumaaji Demɓe. Njobbo Dele, Jama Alwaali. Cele Dele noon, ko oon woni maana Lamin Cele, o woni garɗo Wan Wan e janngude e Ceerno Wan Wan ɓe. On jibini Racine Lamine e Daramani Lamine. Racine jibini Belal Racine. Belal jibini Sam Belal e Yero Belal. Yero o jibini Mamadou Yero, Abou Mamadou, Sanun Mamadou, Abou Sanun Mamadou jibini Samba Sanun, Yero Sanun, Mamoudou Sanun. Mamoudou Sanun jibini Mamadou Mamoudou e Abou Mamoudou e Asara Mamoudou e Hawa Mamoudou. Samba Sanun jibini Mariam Wayli, Amadou Wayli, Mamadou Wayli, Lamine Wayli, e Seydi Wayli, maana e Haruna Wayli. Abou Mamadou o jibini Sanun Abou, e Kumba Abou, Adama Abou, e Moggo. Jibini Abdou, maana Abou, jibini Demba, jibini Alpha, jibini Haruna, jibini Lamine. Sanun o jibini Huley Sanun, Amnata Sanun, Aissata Sanun, Mariam Sanun, Alaji Sanun, Kadi Sanun, Demba Sanun, Abdoul Sanun, Jeehu Sanun. Darmani Lamine Cele Dele, jibini Amadou Darmani, Samba Darmani, Demba Darmani, e Baba Darmani. Amadou Darmani jibini Sileymani Amadou, Sileymani jibini Sire Sileymani, Sire jibini Samba Sire, Eydi Sire, Barka Sire, Salif Sire, Daali Sire, Aissata Sire. Samba Sire jibini Jibi Samba, Falel Samba, Mariyata Samba, Salif Samba. Jibi Samba jibini Sire Jibi e Mamadou Abdou, Mamadou Wahabu Jibi. Falel jibini Lahel Falel e Sileymani Falel. Mariyata jibini Amadou Mariyata, on wiyete Alassane Sire, o jibini Mamadou Alassane. Idi Sire jibini Ibra Idi, Ibra Idi jibini Jeyda, e kamɓe ɓeeɗo woni galle piileteeɗo hannde o. E Fatimata Ibra jibini Bayla Gurmo. Salif Sire jibini Sire Salif. Barka Sire jibini Mboolu, Mboolu jibini Sire Caala, Caala jibini Buubu Caala. Daali Sire jibini Amadou Daali, Amadou jibini Raki Amadou, Raki jibini Demba Raki. Aissata Sire jibini Aliou Aissata, Aliou Aissata jibini Saada Aliou. Samba Daramani jibini Racine Samba, on jibini Hamidine Racine e Fatimata Racine. Hamidine Racine jibini Salif Hamidine, Salif jibini Bayla Salif e Hamidine Salif. Bayla Salif jibini Racine Bayla e Salif Racine to Mbumba. Hamidine Salif jibini Samba Hamidine, Mamadou Hamidine, Mamadou Hamidine woni Fatick, Kadi Hamidine, Kadi o e Fatimata Hamidine, e Yeyya Hamidine, e Cheikh Hamidine. Kadi Hamidine jibini Hamidine Kadi, ɓeeɗo ko kawmiraaɓe am, Alhaji Isa Wan en, mana Rabi Kadi en, Koura e Isa. E Fatimata Hamidine, e Yeyya Hamidine, Samba Hamidine jibini Mamad Samba, e Raki Samba, Abdourahmane Samba, e Bayla Samba, e Aliou Samba. Fadimata Racine o jibini Almami Birane, Almami Birane jibini Almami Mamadou e Almami Amadou. Almami Mamadou jibini Ibra Almami, on jibini Amadou Mouhtar, jibini Mamadou Amadou Mouhtar. Demba Daramani Lamin Cele o, on heddima Cubalel Law. Baba Daramani Lamin Cele Dele jibini Jeefu Baba. Jeefu jibini ko Farmata Jeefu. Farmata Jeefu jibini ko Jeynaba Fadimata. Jeynaba Farmata jibini Arwa Jeynaba. Arwa Jeynaba jibini Ceerno Ndiaye radiyallahu taala anhu. Ɗum ɗo noon, ta'allamu min ansabikum bi qadri ma tuwasiluna bihi arhamakum. Nganndi askooji mon haa mbaawon jokkirde ɗum enɗam mon. So a anndi hoore ma, a anndat bannde en. Enen fof ken neɗɗo gooto. Enen lasli, enen ngondi gila, gila e gila haa yetti o sahaa jooni. Dente baali ni ko hesɗitinde ko hiiɗɗaano, rennditinde ko seertaano. Galle Jaalaw no jogii geɗal, Ceerno wonooɓe jogii geɗal, Elimaan Siñcu jogii geɗal, galle Gaabinaaɓe ene jogii geɗal. Gaabinaaɓe noon, so a wii Gaabinaaɓe, ma haal heen taaniraaɓe, taaniraaɓe manan, kamɓe Baalɓe ɓe. Baalɓe ɓe, ɓe manan Sadio Dede, taaniraaɓe mum ɓe ngoni Baalɓe, ɓe ngoni Jaagaraf. Wonɓe manan, woɗɓe kadi ngoodi, ɓeen ko Liiduɓe, ko Duguna Gelaajo, Hammaat Mbaraan, Jam Si, ko ɓe Jam Li, ko ɓee ɗoon ngoni Liiduɓe hannde heddiiɓe Foonde. Nde min tacciiɓe, emin ngarta ga nde, oon sahaa min mbaɗi pecce. Ɓe tellori Cubalel, ɓe tellori manan Ɓito, ɓe tellori manan Abdallah, ɓe tellori manan Darto Abdallah. Woni haa ga hoɗa, haa ɓe ngarti, manan ɓe koɗi ɗo, manan e wuro Baabaaɓe, 1906. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Woni fiileede Elimaan o. Sababu piilgol Elimaan o. Ko Camma El Birom. Ko Camma El Birom. Tawi ɗoon wonwonɓe ɓe. O ɗo no tawi wonwonɓe ɓe. E demdemɓe ɓe. Ɗo no tawi demdemɓe ɓe. Ndeen noon ko waawi koɗa. O wi ndeen noon ko waawi feŋo, ko waawi koɗa, ko kure gaawe guɓe. Nde ni liɗi jeyngol. Sa tawi a waawa ɗum, debbo ma heɓte, jawdi ma heɓte, leydi ma waala heɓte, fodde ma heɓe. Sa mettini mbareɗa, debbo ma nawe, ɓiɓɓe ma jeeye. Ndeen o tawi ɓe ɗoon. Ndeen o tawi ɓe ɗoon. Ɓe mbismii mo. Ɓe mbismii mo. Ndeen noon cuuɗi ngalaa. O wi cuuɗi ngalaa ndeen. Ko nder leydi tan yimɓe. O wi yimɓe ngasata ko gasɗe walla ngasa kaaƴe ngona nder. Ngona nder. Ngona nder. Ɓe ngoni ɗoon haa hiiri. O woni ɗoon haa hiiri. Kamɓe ɓe naattoyi, ɓe mbii mo yo ar somo naatta. Ɓe naatti nder leydi, ɓe mbii yo ar o naatta. O wi kala kon ko naattaani. O wi alaa, ɓay mboɗo wuri maayde heen, mi naatata e nder ngasa. Mi naattaani, ko ɗo tan mbaalanmi. O wi o waala tan ko ɗo. Ngonde maɓɓe haa woni balɗe. O waali ɗoon haa woni balɗe. Ruggiyankooɓe njani e maɓɓe. Ruggiyankooɓe njani e maɓɓe. Ko kanko tan gooto. O wi ko kanko tan woni gooto. O wadde e ruggiyankooɓe ɓe. O haɓi e ruggiyankooɓe ɓe. O fooli ɓe. O fooli ɓe. Heen gooto. Heen gooto. O jaggi ɗum. O jaggi ɗum. Taƴi nofru mum. O taƴi nofru mum. O wii. O wii mo. Sa yehi. Sa yehi. Nelɗo mo o. Nelɗo mo o. So arta. Yo ar. So ari ko ni mbaɗan mo. So ari ko ni mbaɗan mo, mo hoto gurum. Ɓeen mbii wonde ndogen en. Ɓe mbii ndogen. Ko gasi ko yehi. Ko maayi ko maayi. Ɗum noon njehen en. Enen heddiiɓe ngonen e lawdi Allah. Ɓe njehi ɓe kaalani mo. Ɓe njehi ɓe kaalani nelnooɗo ɓe o. O wi ko neɗɗo gooto tan waɗi on ni. O wi ko neɗɗo gooto tan waɗi on ni. Ɓe mbii haa ko neɗɗo gooto waɗi min ni. Ɓe mbii ko neɗɗo gooto waɗi min. O wi kolloyee kam. O wi kolloyee kam. Ɓe ngari haa ɓe tawi mo ɗoon. Ɓe ngari haa ɓe tawi mo ɗoon. Ɓe tawi mo ɗoon. Ɓe tawi mo ɗoon. O haalde e makko. O haalde e makko. O haaldi e makko. Fitina mo joginoo fof o saayi. Fitina mo joginoo fof o saayi. Wona Pulaar wi, so fowru yaɓɓe e koyngal sagara koye mum yi. I fitina saayi tan o anndi ko tawi ɗo ko o waawata. A nani? Mi nani. Ɓe kooti. Ɓe kooti. O heddiri mo e koreeji makko. O heddodi e koreeji makko, ɓe kefti boowal. Ɓe mbii. Ɓe mbii mo. Min njiɗi ko ngonda e amen. Min njiɗi ko ngonda e amen. O wi, "Aha, mi jaɓi, kono noon." O wi, "Mi jaɓi, kono." Kono mami yaha Jaaba. O wi, "Mami yaha Jaaba." Kaawam nan toon. Kaaw makko nan to Jaaba. Sadiki Buubu Booli. Sadiki Buubu Booli woola. Dewal Sawla, gasiri Dewal Sawla. O wi, "Mi yaha mi haalana." O wi, "Mi yaha mi haalana mo." Ko haalani mi fof, so mi arti mi haalana. Ko wi fof, so mi arti mi haalana mo. O yehi toon. O yehi toon. Ƴetti kaaw makko, salmini ɗum. O salmini kaawiraaɗo. O haalani ɗum. O haalani ɗum. Kaaw makko wii mo. Kaaw makko wii mo. Ya wonde e maɓɓe. Ya wonde e maɓɓe. Ya wonde maɓɓe. Ya wonde maɓɓe. Ko ɓe dokkatnoomi fof. Ko ɓe dokkatnoomi fof. Yo ɓe dokke. Yo ɓe totte. Won wonɓe. Won wonɓe. Woni annduɓe. Woni annduɓe. Woni dem demɓe. E wonte dem demo. Nani. Yante dem demo. Kamɓe fof ngonɗo. Kanko ko accu walla ɓe gaskin ma. Jooni aɗa anndi Fuutanke ɗo hoɗi fof tiimi ko ɗo remata. O wi Fuutanke kala ɗo hoɗi tiimi ko ɗo jeyi ɗo remata. O wi jooni noon ngare pewnen nokku o. O wi ngare pewnen nokku o. Kamɓe fof noddiɓe ɓe ngari. Kamɓe tout o noddiɓe ɓe njalti e gasɗe he ɓe ngari nokku o no fewne. Haa hardaneeji ɗi fof kamen fof ɓe noddi. Haa hardaneeji wiyeteeɓe he Jaalawɓe kamen fof nodda ngari. Ɓe fof ngari. O wi ngare pewnen nokku. Ngare pewnen nokku o. Ɗum woni nguura men. Ɗo woni nguura men. Ɓe pewni nokku o haa gasi. Ɓe lelni leɗɗe ɗe haa laaɓi. Nden Jaalaw alaa. Nden Jaalaw alaa. Jaalaw alaa. Nden Jaalaw alaa. Ko Cammayel tan. Ko Camma? Cammayel Birom tan. Cammayel Birom woodi. Jaalaw alaa. Cammayel on micro ko ɗo tan yalta. Cammayel Birom tan woodi. A nani? Mi nani. Ɓe pewni nokku o haa gasi. Ɓe pewni nokku o haa gasi. Ɗeeɗo leppi nayi ɗi. Ɗiɗo leppi nayi. Ko feewna ko. Ko feewna ko. Moni fof ittana heen geɗal. Moni fof ittana heen bottaari. Ndeysaan. Wiya aan yaada famille ma. Wiya aan yaada ɓesngu ma. Ah, mi alaa heen duttal. Mi alaa heen duttal. Ɓiyam alaa heen duttal. Ɓiyam alaa heen duttal. Garoowo caggal kadi alaa heen duttal. Caggal arooɓe ɓe ngalaa heen duttal. Ko ndokkumi on ko. Ko ndokkumi on ko. Alaa dakka. Moni fof jeyi. Kono koye leydi Jaalaw jeyaa. Kono koye leydi Jaalaw jeyaa. Kanko. Kanko. Ko heddorinoo ko. Ko heddorinoo ko. O noddi koreeji makko ɗi. O noddi koreeji makko. O wi koreeji am. O wi koreeji am. Jooni ɗum ɗo nani. Ɗum ɗo nani. Ko enen njeyi. Enen njeyi. Jooni noon ko ni mbatten. Ni mbatten. Mawɗo fof. Mawɗo fof. Rokke ngesa fotba e mum. Ceerno Wan Wanɓe, o totti lefol ngol mawɗo Jaalaw. O yamiri ɗum yo fiir. O wi kadi yo jogoro jam umma, umme dokke mo ɗo noon. Oumar Bayla Salif, o wi o salmini renndo ngo fof. O wi o yiɗa juutnaade sababu nde weltaare. Ko lefol ngol heɓi juuɗe ko. Ko nden weltaare tan tagi mo haalde, tamde mo lefol ngol. Aadi mo kaalɗon ɗo. Ko suka omo famɗiri haalde ɗum. Kono ko sababu nde weltaare tan. Nde wonnoo ko ɓe kaali aadi wonɓe hakkunde amen ɓe fof. O ko kaalɗon aadi gonɗo hakkunde mon o fof. Dem demɓe. Dem demɓe. Eɓe teddini min teddungal. Eɓe teddini min teddungal. Teddungal ngal. Teddungal ngal. Ko teeŋtungal. Ko teeŋtungal. Haa jibini ko heewi hannde. Haa jibini ko heewi hannde. Jaalawnaaɓe. Jaalawnaaɓe. Ɓe teddini ɗumen. Ɓe teddini ɗumen. Ɓe ngari haa nokku mumen. Ɓe ngari haa nokku mumen. Teddini ɗumen ngal ɗo piilungal. Teddungal ngal ɗo piilungal. Ɓe teddiniri e minen banndiraaɓe amen fof. O wi kamɓe e enɗam maɓɓe fof. Hay gooto heddaaki. Minen jibinaaɓe. O wi kamɓe sukaaɓe ɓe. Hannde juuɗe amen memi lefol. Hannde juuɗe maɓɓe memi lefol. Sababu nde hawrude e Elimaan Sinji. Sababu nde hawrude e Elimaan Sinji. Nden weltaare. O wi nden weltaare. Tagi mo haalde. Eɓe nana e noppi amen. Eɓe nana e noppi maɓɓe. Dem demɓe. Dem demɓe. Jaalawnaaɓe. Jaalawnaaɓe. Heddinooma tiggu. Heddinooma tiggu. Tokooso. Tokooso. On gooto heddinoo e Jaalaw en. On gooto heddinoo e Jaalaw en. Kamɓe nehi ɗum. Haa mawni. Haa mawni. Eɓe ndeeni aadi o. Eɓe ndeeni aadi o. Haa mawni. Ɓe tottiri ɗum lefol. Sababu nde aadi. On aadi noon. Artiri denndaangal ɓesngu. Eɓe ngari yoɓtude tulon ma teddungal. Bisimilla, Allah jaaraama, on jaaraama. Ɓen, ɓen, ɓen. Ceerno Caka, Ceerno Caka ni. Ceerno Caka, Ceerno Caka. Ceerno Caka. Ceerno Caka. Ceerno Caka, Ceerno Caka. Ceerno Caka, siis ko. Ala, ko caggal to ponnoɗon ɗum waɗde. Caggal siisuji ɗo, yimɓe ɓe ƴeewa. Mballeɓe ɓe taccino e bagi. Ɓennire ɗo, Jalo. Ɓennire ɗo, keɗo ɗo e bagi kuccinoɗo yimɓe ɓe. Eyi, ko noon, ko noon yarata. Ko noon yarata. Ɗum jinnomi wadde min ngullam jooɗo, jooɗo, jooɗo. Ɗum jinnomi organise, gooto mon fof jooɗo, jooɗo, jooɗo. Min miijo de tota mon organise. Memde koyɗe ma ni. Yo memde. Kadi so wona ɗum, ay, kono ɗum. Alhamdulillah, ay, goɗɗo rewɓe ɓe ko min ɓe gulli. Bisimillahi. Ɓe puɗɗoriima innde Allah, eɓe njoftoro innde Allah. Ngol ɗo jimol, ngol Maymuna Aysa o, duwaɗo Aysa nden yimanno ngol, ngol woni goonga. Oɗo piileteeɗo hannde nde woni cukalel. Mawni ko debbo o yimirtama ko Baaba Ly miñam joom puɗɗo puccu pur. Waɗɗo duuɗe pene, jippo baade coora. Yaakaare e baabam, yaakaare e ɓii baabam. Lelewal feeñi, ɓural ngal feeñi, ko siwano e tigaagu feeñi. Hannde a waɗɗiima puccu, puru, payngu, mbew, njaanni, puccu lefol Elimaan. Hannde kala Elimaan Sinthiou ɗo Sinthiounajo woni, a woni Elimaan mum. Jimol Banel debbo o yimanno, Allah timmini jimol ngol hannde. Jawar jam koddam, ya jawar jam, ya jawar jam koddam, ya jawar jam. Ya jawar jam koddam, ya jawar jam, ya jawar jam koddam, ya jawar jam, ya jawar. Mbimi, wona jeeya kasani, wona jeeya ne heddi. Ɓesngu Malal Maɓolo juuɗe jaaɗe duwiima wiya jogore jam. Oumar Bayla, ko welama mawɗo hannde fottude ma ɗo henna e nokku ne wiyee Babaɓe, tawa ko piilngal Elimane Sinthiou. On ngari, on tawtoraama, walla ni on ngari waɗde ko poɗɗon waɗde, kono hade piilngal ngal waɗde, min njii oɗon ngari, oɗon ngaddi mana pucci pattam lami, kadi manan on mbaɗi démonstration manan baɗɗo fayida, hay sinno dingiral ngal ene faatno. Eywa, ko ardi fof so tawi a sifanto min puccu, holko mbiyata banndiraaɓe? Mi salminii, mi juuriima. Kadi mi rende mon weltaare minen ɓiɓɓe baaba men e denndaangal Jaalawnaaɓe e sattidiiɓe mumen. Ko weltaare oɗo ñalawma no mbiɗa no mbeltoriɗa e makko ni fof ko minen ɓuri weltaade. Nde wonnoo min ngari ko nootaade sattidiiɓe amen, musidɓe amen, ɓiɓɓe neeniraaɓe amen, demdemɓe. Ko aadi hakkunde amen e maɓɓe ne tiiɗi. Nde ɓe tonngi oɗo ñalawma, min mbeltii heen no feewi. Emin ñaagorno Allah hawrude heen. Nde wonnoo minen ɓesnguuji jaarooji hannde duuɓi ɗo min njaarata ɗi. Hannde amen goo tawtoreede piilungal Elimane Sinthiou. Emin baabiraaɓe amen, taaniraaɓe amen fof tawtoraama. Minen min njettiri Allah hannde ñalawma hannde o tawtoreede ɗum. Ɗum tagi min sinkude pucci amen, ardude e banndiraaɓe amen, nootaade ɓe, nootoraade ɓe no min nootoriiɓe ni. Hakke e weltaare amen heewnde, hannde emin njinnoo waɗde ko heewi no mbiɗa ni. Ko ñalawma o tan faaɗi woni min njettii no min njettorii ni. Kono hannde emin njoginoo piɓle ɗe min njogornoo waɗde geɗe e puccu. Min meeɗaano hollitde ɗum renndo so wonaano aadi amen e demdemɓe. Ko goonga, eɗen nganndi ene waɗi pucci ɗi ngannduɗaa ɗi ko kaɓeteeɗi saret, ene waɗi ɗi maanaa ko teenoyooji, ene waɗi ɗi ko demooji. Kono ɗiɗo de, hay sinno ɗi kaɓɓa saret kam, mataw jiidaa e saret manan momin ngoowi yiide o. Eyi, wallahi, ɗum ne kadi heen geɗal ko naamndiɗaa ko, ko ka ganndo mum, ɗum tagma yiide ko njiiɗaa ko, haa kaalɗaa ko kaalɗaa ko. Fof kono mbiimaami ni, ɗiɗo pucci, hay so no mbiɗa eɗi kaɓɓa, kono heewaani, haa teeŋti e ngu kam. Hannde mboɗo waɗi ɗum tan bannge mbaɗɗu, mi heewaani haɓɓude ɗum saret. Ɓeeɗen ko ɓiɓɓe baaba men, kañum en ne ko noon eltiri pucci mumen. Pucci minen ne koye lasli amen jeyaa. Ko min njiɗi ɗum, emin tawri ɗum taaniraaɓe. Emin mofti ko min tawi heen ko, ñalɗi baaɗi ni fof min cinka pucci ɗi, min ngara ɗo min tawi banndiraaɓe fof min ndende mon weltaare nde. Nguɗo, ɗiɗo dimaaɗi ko mbaɗɗu tan min ɓuri jottoraade ɗi. Min cinka ɗi, min nooto banndiraaɓe, min mbeltina ɗumen e fina tawaaji. Voilà. Mbele no pucci ɗi mbaɗata ni, mbiyon yo puccu ngu yo ƴeero, ƴeero, mbiyon yo dicco, dicco, ɗum waɗi ko daaɗe walla waɗi ko entraînement mo ngannduɗaa, gila puccu ngu ko mbolel, eywa, parce que parfois mbiɗen njiya geɗe ɗe wayata kono neɗɗo kaldata ni, tan kala ko neɗɗo o yiɗi puccu ngu waɗata ɗum. Eyyi. Eyyi, ko pelol manngol pawɗa ɗo. Eyyi, kono ma wood ko jubbanmami heen. Mi wiima puccu, koye lesɗe amen jeyaa. Minen to bannge puccu, on ko min nganndi heen, fa lillahi alhamdu. Puccu na, puccu, emin mbaɗa heen ko Allah haaji. Emin njogii daaɗe, min kaalda e mum. Min njogii daaɗe, min kaalda e mum fof ne nana. Ɗum ne waɗa. Puccu ne nana no neɗɗo ni kadi mi haalan ma ɗum. Min o Oumar Bayla haalan ma ɗum. Assalamu aleykum. Bismillahi rahmani rahim. Caggal yettude Allah e nelaaɗo mum, e julde e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko yettude banndiraaɓe ɓe, e arɓe ɓe, e leñol am dewol e gorol, kamɓe fof mi yettiiɓe, e yimɓe wuro ngo, e yimɓe diiwaan o, e sattidiiɓe ɓe fof njettaama, njuuraama. Ɓe mbaɗi heen fodde maɓɓe, kala ko fotnoo waɗeede ɓe mbaɗi. Ko Allah jogii njoɓdi tan, yo Allah yoɓ ɓe, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Keeci, keeci a itti kam. Piltam, njaatam, taanam, baabam, haa itti kam. Fof piiraami Elimaan Sinthiou. Lefol Elimaan Sinthiou ene yaara hannde duuɓi 354. Si en kaali 2026 o, wona 355 ans. Jooni kam ko tawete considéré tan ko duuɓi 344. Ɗum ko considéré. Bon, ko yettude Allah. Kadi e yettude Allah ɓe min njiidi geɗe ɗe. Min njii ɓe de, so a nani Elimaan Sinthiou, ko Jaalaw, ko Wonwanɓe, ko Gaabinaaɓe, ko ɓe ngoni Elimaan Sinthiou. Amin, minen ngondi, minen koddi. Minen asli amen, min njeyaa ko wuro Jaalaw. Ko ɗo woni wuro amen, ɗo min ummi. Wadde noon yimɓe ene njaha, ene ngarta, ene ngarta, haa Allah addi min ɗo Babaɓe ɗo. D'habitude, Elimaan Sinthiou heewno fideede ko wuro Jaalaw. Ngol ɗo min ñaagiiɓe ko yo watte Babaɓe, parce que jooni aduna o addiri ni waylo waylooji ɗi. Ɓe jaɓɓini min, emin njetta ɓe heen, emin njaarna ɓe heen. E faamoy maɓɓe. E ko geɗe ɗiɗi. Elimaan Sinthiou adii fof ko diine. Sinthiounaɓe ko seernaaɓe. Rutti ko joom leyɗeele en. Oɗon nganndi carte d'identité Fuuta ko leydi Waalo. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Amin njogii, machallah. Kadi banndiraaɓe ɓen fof ene keƴi heen. Woni dewol e gorol. Kadi kala ko taaniraaɓe ɓen mbanno, ndokki, haa jooni amin keddi heen. Jeyaa ko leydi Sinthiou, kadi min ndefandata ɗum haa ɗo haaɗi. Ko ɗum woni ɗum, ko leefol diine e leydi Waalo. Mo sikki ɗum fof ko ken Fuutankooɓe, eɗen nganndi no Waalo wayi Fuutanke. Donc, amin nanngi heen e jeyi amen, no mawɓe ndeenirnoo ni, minen noon kadi min njiɗi reenirde kadi haa ɗo haaɗi fof. E mbasiytu heen ko yimɓe ɓe yo nannge aadaaji mumen. Neɗɗo woni fayida mum tan ko cosaan mum, ko njeyɗaa, mbaɗi hersinaaki, tawruɗaa jinnaaɓe ma, nanngu heen haa tiiɗi. No tuubakooɓe nanngiri kaade aadaaji mumen ni, no Chinois nanngiri aadaaji mumen ni, enen nanngiren aadaaji meɗen. Hono mbiyen ko bulle puuɗe. Enen wari en ko o ɗum wari en. Nanngen e kaake men. Moto fof yo rokke hujja mum haa timma, nannga heen. Ko ɗum mbasiytoɗon yimɓe. Merci, Allah jaaraama, jaaraama.